ayo waɗi sanne sakiraaɓe am rewɓe worɓe onon jooɗiɓe joni oɗon keeɓi kibaruji meɗen lessuudu meɗen Faso Kubaru kori on ñalli e jaam. Hande no du Faso Kubaru wari fa humpita en ɗum wonno kibaruji meɗen ko wattale leydi meɗen Burkina Faso. Ka hande no ɗum wonno Faso Kubaru tawama le nokkure meɗen ɗon to wiyete Bousé les provinces ɗon no Kulwego région ɗon plateau central. Al haqiqa ala du ñalande hande nde yo ñalande mawde ɗum wonno ɓiɓe province o fou sabu dey en paami kamɓe ɓen noon dow hooreyako ɗon no sakkiki men biyete ɗon Alhaji Alpha Bari ministre ɗo no affaires étrangères ko wedde batta laabino ɓe darani ɗo no gollidal leydi meɗen leyɗe janani so lamɗo jaaɓi kam wonno nodduɗo ɗo no ngal kawrital kam wondude hoorejo ngal kawrital ngal du yela muɗum ɓiɓɓe no province o fu jooɗo kamɓen du miilo daara noyi gatta dabareji ɗi won ɗi kokkodirta fatede leydi meɗen Burkina Faso yaara yeeso ɗum wonno ko wawi waɗede fatede ɓiɓɓe leydi meɗen to goni fu kamɓe ɗum ballodir no gata ko kabda ɗum wonno ko wonno habde e leydi meɗen hande ɗum wonno ko joƴƴin dabarde jatim ɗum wonno ko joƴƴin bateau o jatim ka ɗum e wadde fuu le bateau so lamɗo jaaɓi e garan yewtide ɗum wonno e kanankoɓe meɗen ɗum wonno e kananke niw e garan yewtide fa joni fadini yimɓe woɓɓe kamɓe fa joni ɗo no andanɓe gollal ngal fandaren ɗum wonno ko haalale ɗon noyi wonno kamɓe du ko jiiri kamɓe du golle ɗin so lamɗo jaaɓi bisimilla en keɗo kettinoy ɗum wonno Faso Kubaru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay ɗum wonno ɓiɓɓe province men biyeteɗo Kulwego les régions plateau central kamɓe ɓe fuu ɓe kaldi ñoloma hande no ɓe gari ɓe kawri ɗum wonno le ngallure meɗen ɗo wiyete Bousé yela majjum du faɓe fu ɓe jooɗoɗo ɓe miilo ɓe ndaara kamɓe du noyi wonno no ɓe mbawi wadde fa tawe ɓe balliti ɗum wonno hooreɓe leydi meɗen no watta fa leydi meɗen Burkina Faso yaara yeeso amma keɓen paamal du ɗum wonno hooreje kawrital ngal ɗum wonno sakiki meɗen Alhaji Alpha Bari kam wonno batta laamiɗo meɗen fa joni daraniɗo ɗum wonno gollidal hakkude leydi meɗen Burkina Faso e leyɗe janani gonɗe yaasi en paami du le ngal kawrital so gonga Allah ni jama wari fa heewi ɗum wonno gouverneur meɗen ɗon no plateau central tawama ɗon eɗen mbawi wiide fa joni ɗon no député meɗen ɗon no jeyaɓe le province on kamɓe du tawama ɗon eɗen mbawi wiide fa joni ɗon no maire en province on du fof kamɓe tawama ɗon fa joni ɗon no hoore meɗen ɗon no laam meɗen fina tawa kamɓe du tawama le ɗon jattimi le ɗum e wadde fou le ɗon enen du en tefi en paami ɗum wonno sakiraɓe meɗen tawaɓe le ɗon mon fukandu hokki hakkillo muɗum no watta fa tawede leydi meɗen yaari yeeso no watta fa tawi ɗon no province o yaari yeeso no watta fa tawi région o fu yaari yeeso ka ɗum e wadde fou en keeɓi en paami fa joni du kanankoɓe meɗen fina tawa tawama ɗon en garan heɓade hittinade joni en garan kewɗen kettinoɗen ɗum wonno kananke mawɗo fulɓe ɗon noon niw bisimilla en kettino ni wonno no kananke kan yiri bateau o ɗum e wonno fa joni kamɓe kanankoɓe mbawi wallede leydi meɗen Burkina Faso fa jam warta ko ɓe leydi meɗen bisimilla en kettino kananke kawrite on hande ngal yawo kawrital suudu baba ko kawrital no wattade dewral waɗa no wattade jonde lobbere waɗa no watta jonde ko waɗata ɗum neɗɗo fu no ande ko woni hande ɗum yo haala kisi wari naat e gurdam fulɓe naat e gurdam yimɓe fuu yimɓe yana hettino radio ji ne ndaara télé ji tate ɗin fuu wela neɗɗo fu yiɗa ɗum hewto ɗum de watake dogga yoppe sana ni wallodire jon de ƴeɓto dow ɗum jonde ministre Alpha Bari wi hawre ɗo ha de ndaare hokkidirten haqqilloji ndarno ƴeftirten taw ko warata fuu na en mbaawi sabu en jooɗake en joppi juuyi ene to ware fof en wawata tawna tedde te taw so yiyaranoma jon e hawjanoma jon ɗum fof wattano ɗum fof laatto jaam ɗum fof yimɓe fof wawan ɗum huyfan sabu ɗum heeɓi ɗum naati koye ɓaani ɗum naati nde kila en haɓɓinto donc hawri kan hande ngal yo no watta jonde ndaaren ko warata ɗum ne gadde hawrete so hawɗaka do wawatake do inde nden ɗon wonno ko ministre on ñaagui hawrital ngal fa heɓa suudu baba Kulwego ɗo fof hawrita dabita jonka ndaara no ƴeɓtiri ko warata fuu no watta jonde heɓa walla laamu ngo duroɓe ɓen mintere meɗno won toon haya kamɓe du ɗantako jemma e yoloma fof dari haya jaabe powɗe haya inan e ko wowa yiide sabu sukaɓe ɗum ka fuuna ɗon ɗum so dow miila ɗum fuu wadde ko jiiɗon ɗum fuu dow edugol hawrugol edugol ɗum ɗo fuu wadde ko jiiɗon hawrital hande ngal dow hawrital jaam ndaara no watta jonde heɓe ƴefte de jaam heɓe de renako heɓe de mon fuu jawdim joni heɓa mooɓo koɗe yimde mooɓo kanankoɓe ko wawi wadde de miɗa yiya wo hettino sanne soni ɓattatako no yimɓe en sanne fof ɓatto tawi a mimi kananke de a jooɗoto ɗum dooma fa ngari mbiyeɗa ni ngari mbiyeɗa non de ummiɗa fajiri Allah walle tuwako wadde ko wi portable biji no woodi kananke hatta ɗum noddude yimɓe wana ɗum jaam ne waɗi koɗon piɗe e jaam no wooɗi he ne e wonko nanɗon na on nana e fugoto mi nana e fugoto wona timmi illa fajiri joni fa yaade kiikiɗe so a heera e noddugol a nana so a nani a ande mo haalta
de goɗɗo yon watta ɗum baasi joɗɗo ɗum fa ɗum waɗa ɗum laato baasi tawde hawjama law fuu hunde fo watta en renoto ni a yaade fayde en tampandu en yaltu en min kam miɗa miila kanaka fof hettinagol wo ƴamugol wo ɓattade kanaka ta renade hande ka kanaka hana renude kadi no hande ɓatade yimɓe ɓen no hande hettinade yimɓe ɓen no hande yaade sunna wawi ta hula yaade fi fa ɗum noddan wila miɗa miila ko yoni yoko yoni de sabde ɓooyde o nodda en ɗum waɗi dago duuɓi tati yaade nayyi o nodda o tawano ko wari ɗum forñatako ledde tilay joni sana hawtede e majju sana sukaɓe naata sabde ɗum laata golle sukaɓe ɗum laata golle yimɓe fuu ɗum laata golle suudu baaba ɗum le mawɗon ko waɗi ɗum min kaya miɗa mana ɗum sani miɗa du'anoɗo ɗum miɗa sellina ɓerɗe maɓɓe du sabde neɗɗo fuu to woni sukaɓe en to woni neɗɗo fuu daroto so en daraken fo on hawon nde so en daraki en mbi en paɗodiran jon ɗo faɗa yaata sana hawten ƴefte dolle min kam miɗa miila yimɓe en hawodira jon waɗa no waɗɗa jon taw kanko to huyfina o seeɗa sabu so o wallaka fo o wawa neɗɗo goto wawata ɗum le miɗa miila ko hani wallah sakiraɓe alhaqiqa fa joni dow si en keeɓi en taykake en paami fu bato o joƴƴinama dow miilo ndaare ni watta fatayede ɓiɓɓe leydi meɗen fu fay goto hernaka ɓiɓɓe province fu fay goto hernaka debbo e gorko suka e mawɗo nayejo e nayejo kamɓen dow fa gatta juuɗe mumen ley ñibde ɗum leydi meɗen Burkina Faso en kettino ndaren député ɗum wonno Ousmane Diallo kandu ɗume wonno ko jogui fa humpita suudu baba e sababu ngal kawrtal e kandu noddani mum e suudu baba bisimilla en kettino Ousmane Diallo député men ɗon Assemblée nationale. Kawtal ngal dagono yimɓe fo yiiɗi ngal noon e kawtal ngal ya min yetti Allah min yetti dago maggan sanne sabde dago maggan fo waɗaka noon les province amin Kuruwego ɗo tahen ndelle wo miilu lobbo e hakkille lobbo wonno ko waddi ngal ɗum wonno e ɓi en fou ministre Alpha Bari kanko wonno ko miili o wi no hani kawtal ngal waɗe fa ɓiɓɓe adama remme en ɗum wonno sukaɓe Kuruwego rewɓe e worɓe fo kawrita jooɗo kamɓoyde ɓe daalda sabde en fuu en andi jamanu mo gonɗen hannde on joɗɗe nden laytoke saƴƴa illa ma Burkina ɗo ni fayade guereji fou joɗɗe nden laytoke saƴƴa mono fou e jaatigum hoolare wala mono fou e mo yahdata hoolare wala jonka ɗum laytoke saƴƴa sanne nde noye gatten ɗum wonno koɓe miili nde ɓe waɗi kawrital ngal fa ɓiɓɓe Kuruwego rewɓe worɓe fo kawrita jooɗo miilo ndaara noye mono fou wawi wallilde bannum noye mono fou wawi tindinilde bannum fa heeɓa on saƴƴa ƴuwa e ɓiɓɓe adama remme en daga no jiilete ɗum nano e ñaamo anka dafe hoolare nden ko hanti ɗum ko ɓeydi fa hande e ley majjum iɗen fuu iɗen andi ko tinni ɗum hande jamanu mo gonɗen on wo bone leydi ndin mono fuu ɗo heeɓa leydi jooɗo laytoken golle ɗum toon na en fuu na en andi les tariki meɗen en ndimama en tawi joom leydi o hokkan goɗɗo leydim jooɗo kam du waɗa hoɗɗoɗem jooɗo en tawi ɗum e mamiraɓe en tawi ɗum e babiraɓe men ɗum toon nde laytoke saƴƴa hande ɗum fultide ɗum waɗi ni min ka e miilo am sabde sukaɓe hande ɓe mono fo yii kam jitem fini ndelle no haaji jaɓuɗo nokkure mamum ma nokkure babam kam tan waɗa jawdi muɗum dagu hectare uji ujunere ma ujunnaje na cotta kam tan waɗa jawdi muɗum ina loowi ina yaaha ɓiɓɓe leydi ndi woɓɓe ɓen na jooɗi ndaara ɗum toon wawa miñde jaam ndelle ɗum toon kam miɗo nodda gouvernement meɗen ɓe jooɗo ɓe daara hono saria mo ɓe waɗi saria wiyeteɗo limoro capantati e nayyi on ɓe jooɗo ɓe daarake basina le majjum ɗon soni toon wonnaka tawi leydi ndin laran leydi ne wawi hokkede ɓi adama remme goto sotta ley miilo fina tawa tan sotta fa waɗa haalan jawɗim tawi goɗɗo fo wawa haalde ɗum toon waddata e jaam e leydi ɗum toon no tolla ɓiɓɓe adama remme ndelle e kawrital ngan ka ngam woɗi sanne dago no yilɗon noon min yettidu fa hande miɗe ngaalo dago ɗe kawrite waɗa nokku fuu nokkuji ɗen fuu le Burkina non gatta de ɓiɓɓe adama remme en pamnuɗa non watta de saƴƴaji ɗe wuulɗe nden yiite de file enka safareji majji du fa heɓa ɗi ɓuyto do jama meɗen no yilɗen hande on jiika mono fof ko ummi ɗum kamde woni ko ekkiti kamde woni ko heeɓi le ɗon le kawrital ngan ko waɗi mono fof ko haalaji ɗin ko haala ɗum mono fof hettinoke fa gasi ndelle ummiɗo fof hollo en wuroɓe tahen kam du holloya seraɓe holloya jaatigaɓe muɗum holloya jahriraɓe muɗum ndelle ko wawi haɗude ta daga basi on waɗa ɗo haɗan so ana wawi tindinde goɗɗo a tindinan wat ɗum toon ni wonno ko ɗum nafi sabde goto fof ko jooɗi ɗum woni ko heeɓi le majjum daga tindinoje e andan ɗum le en fof en jii yimmono fof haali fa noddal ngu gasi sanne nde jon noon wongo neeɓi warude sabde minen ka wona hande min haali daga ɗum e bandam no haali noddode illa law illa ma basi on fuɗɗuno
dago yirgiyon to e banen to wakkande baasi o fuɗno kesum nden so di dago ɗiɗo noddali waɗino heewi on tawanno baasi on darotono jon noon ɗum bonay fa hande walide jonka nanɗo fuu kam de waɗano de wana noddal ngun tan won bone hana hani golle meɗen nden fuu anen kanankoɓe ɓen anen duroɓe e remoɓe ɓen mono fuu golla fa heɓa jaam on tawa sabu noddugo gon ka ɗum kaw konngol noon jon noon sana goto men fuu waɗa kam du e waɗa hilingo fa heɓa ko nodda ngun layto gonga tawi ɗum nafat ɓiɓɓe adama reme en du ay ɗum wonno ko jimi min ka sakiraɓe alhaqiqa Allah mbiro nini caggal wi'ama ke ɓiɓɓe leydi fof no ko nodda ɗon ɓiɓɓe province ɓiɓɓe région fof no ko nodda ɗon en keeɓi en kawri ɗum ɗo fa joni ɗo no sakike meɗen ɗum wonno Alhaji Ibrahima Diallo o wonno hoorejo ɗum wonno walde maroɓe ɗum wonno Burkina Faso ndelle kanko on du bisimilla en kettino daren noyi wonno no yiiri bato o ɗum wonno kanko to ko jogi fof umpita suudu baba en kettino wallahi a ƴami ko pamata sabu so hunde weeli fuu fulɓe mbiyana so mbaggu weeli ɓile hano ko ñalli hande ɗum mo tawaka tan siktoyit tawaɗa kono andi laaɓi rewrama no ɗaɓɓe fa hande ɓurani sabu de zamma kawɗo on a faami ɗon kiilol fay goto toon hetta e seeɗa fof kawritin woɗi du nantiri ko toolo wongo hakkude kiili o min ne wawi jehel yeeso woɗi en paami du ko miñi en ol gollata hande ɗum no gollita ha leydi ha yimɓe fof kawrita noon woɗɗum wune Allah tan wawi wallude Allah walla ɗum tabita ko suudu baba hani wadde sabu juuɗo lotorade laaɓa te en tigomo kanko tan kanko on fuu fa e neɗɗo tawra hoore ñiiwa kam tan no tiiɗo fuu soma si en fuu ummoɗe ɓe ballida ko wallite ɓe ballida jawɗe ɓe ballida no wattade yimɓe kawra ɓe ballida no joɗde jooɗorto woɗi ɓeydo naata e tindinoje ko noon wattade en fuu jeeya leeso woɗi noddano fuɗɗo nodda en fuu no otore ko so en noddi ko fuu golle o tawa no tabiti no wooɗi ko joganima suudu baba en ngala fuu kaɓitiɗɗe hande sowona daguno golle gollaɗo o hande o sabu ko mbiyum de so a daari hande hadde gollaɓe fuu goto fuu haali koni e hakkille mum gotoɗo fuu hollena noye watta nde ɗum wooɗa kolluɗo ciktoriɗo ma miiliɗo kaara nga no woodi tuundi gar fo waɗa yimɓe fuu nangi ko tila e gaɗe ko watte ɗum ndelle annen ɗe ciili keddiɗi fuu en dawridi daɓre nde wooɗi tila nde tabita jokka durota noon ne tabiti sakiraɓe alhaqiqa Allah ke on pamal ni nono Alhaji Alpha Bari o ɓooyi sanne mo dari dagu mo wadda ɗe kawrte e bandum eɗen mikkito dow wakkati goɗɗo ndele o yehi nokkuji kewɗe hey so gonga ni Alpha Bari waɗi ko wiyete Tour du Faso manda majjum o yehi ɗo no les régions jimɓe kewɗi ko haɓɓude e hawrtide ɗo no suudu baba fa holla ɗum en ke eɗen fu eɗen ka nangodire juuɗe no watta fa jaam yaale leydi meɗen Burkina Faso ka ɗum e wadde fu keɓen pamal tan Faso Kubaru kandu no tokkimo kandu jamma ñoloma to yata fu fa heɓa humpita ɗo no suudu baba ko watte leydi meɗen Burkina Faso ele ɗemle meɗen ɗum wonno fina tawa so lamɗo jaɓi ndele ɗum wonno hannen ko Faso Kubaru jogino kandu fa humpita suudu baba ayo sakiraɓe rewɓe worɓe onon joɗinoɓe oɗon keeɗi kibaruji men les suudu Faso Kubaru eɗen gonno du eɗen kala fa joni ɗon no haala ɗum no batu meɗen gaɗɗo ɗon no nokkuru men ɗo wiyete Bousé e dow hooreyako ɗon no ministre meɗen affaires étrangers ɗon no Alpha Bari alhaqiqa Allah du ɗo wonno ɗo Faso Kubaru habdata e moɗon hande no ndelle ko mbawɗen wi tan lamɗo holli en wakkati goɗɗo gaɗin fa min keeɓa kibaru goɗɗi min gara min kollita on ñallen to jaam ñalli ñalen to mbalen to jaam waali jaam finan ɗen koyɗen ko woɗi